bandiraɓe amtuɓe yebde a yawa habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diini e khalifaɓe aada ko noon calminɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e a yawa habrirde Pindi TV tuggude baba abou habsatou coumba hamme ha yetti dawoudo gueddaɗo maymouna tafsir dawoudo maydata samba gaysiri tanum arɗo guerlel ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko golloɓe e galle he tongode men temedere e 13 tawa ko émission holmo woni an arti taw koye mbadi kuftidinde ma wodi wiiɓe holko nawi o e ɗum ala wonko nawimi e ɗum tawi ko namnal ko min jabato ena way noon ko wayla ko fandu almudo e émission holmo woni an e kala saaha cuptoɗen goto e sukaɓe jeyaɓe e rendo ngo namtawo o yiya kono feewi walla hayso ombo yiya o yiya kay kalirɗe walla ayawa kabrirɗe gadden mo kollen rendo o ko noon émission holmo woni an sifori hande noon émission holmo woni an yeehi ha toon to Kaolack dangan suɓati toon suko debbo tinaɗo suko debbo keptinaɗo suko debbo jimowo suko debbo mo ganduɗa so tawi a ƴeewi ɗum aɗa anda tigui o ko pullo deke fulɓe holko ƴewirteno ko tuppoli ɗi e ñaaƴo cinki joɗɗe ɗe ɗum noon ko on woni Rena en batta joni so wona tottudembo o salmodira yeɓoɓe a yawa habrirde Pindi TV e émission holmo woni an Rena assalamu aleykum. maaleykum salam. miɗo salmina dendagal fulɓe mbimi e mbimami fansaji mi accani hay goto kala mo gandanɗa hoore ma rek aɗa yeɓa émission miɗoma salmina miɗoma juuro. Rena beelo meeɗi nadde école walla alqouranil karim? eyyi mi meeɗi nadde école mais mi ɓoyani hen. ko yaltinama hen ko caɗele walla ko hollum? no wona caɗele. nattumo weltan jaltuɗa? eyyi. kono joni jabanten tan namdal men ko fewti e Rena ko jimowo ko baɗo ko wiyete ko musique holko nannuma yimdi nalankagal? eyyi nanimi e yimde ko mi won Kaolack belmi sukaɓe ɓe belmi mawɓe ɓe te mi wona artiste mi wona haydara somi yeehi xew si min peeñi miɗo wonde guiƴi ɓam nanata ko Rena en gari aussi somi hooti mi woppat toon indam eɓe mbaɗa Rena hande hawi gayeɓe hande machallah Rena ko presque indam tan dal heddoto toon aussi mi fottata mairie ɗi iɗi kam mbaɗa félicité machallah hawi gayeɓe et tout encore une fois somi yalti galle amen mi yiyat sukaɓe ɓe no dogaranto min eɓe mbaɗa Rena jimagine mi nak artiste aji ɗi jimoji ɗi kamɗene ko ni min somi natinayi nalankegal hina wawi mami hen dañ ko cohlumi ko par ce que cohluɗa nalankegal ma rek yiɗede nde kam nde woni foof sa yiɗama tan dañi foof kono donc an a yiɗama a wonani e nalankegal sakko noon sa woni e nalankegal yiɗede nde kam nde woni foof dal pour min. beela no jogui mo jeeɓannoɗa mbiyen référencement taw ko jimowo nalanke ko holon wonno? non mi yeɓanno Fatou Lawbe mi yeɓanno foof mi yeɓanno artiste aji foof miɗum imagine a hooram dal. hande oɗo saaha caggal ko nanɗa ko e nalankagal holko ɓurɗa hen teskade ɗo banggue caɗele mum e gonka mum so tawi no aɗa teski ɗum hen? hina heewi caɗele par ce que sante suƴɗi no keewi tellement que a waddete e neɗɗo tawa ko mawɗo pour fotma jagguiran mais au lieu que mbo wawma jagguirande mi oɗatmo santage. santage somin paami e ɗemgal fulfulde ko rokkam mi rokkuma walla mi walluma joni voilà ko ɗum jiiɗa hen ko to nalankagal yimɓe garat mbima emin balluma pour min balluma ko ma min gonda e ma walla ko hono? eyyi neɗɗo hina heewi dal sante suuji ko mbawmami ko wiiru par ce que arata neɗɗo mawɗo joguiɗo haaliss pour yo jagguiranma o yaata ha wima sah mi resma mi jagguiranma mi walluma carriére ma tawa an wona ɗum cohluɗa par ce que an jeeyata ko mbaɗata ko rêvé carriére ma pour yomba yaaru yeese mais on ɗon o yiyata ɗum o yiyata ko an mi resma mi walluma carriére ma walla garda neɗɗo won ko ardama affaire caahan dal sante suuƴɗi no keewi tellement que a wawat comprendre en fait. ko beela emin mbawi andude ne Rena
ko ɗum so wayni ko gonnoɗo e dewgal walla wonano e dewgal ha joni mi faami kam wonde rena kam mataw wonna way ɗon an famminata min. non mi wonino e dewgal nak. ka jiitiɗo hoore ma gonɗa naalanki jaltuɗa walla ko hono? non min de jaltumi nde hen ko nden gonmi naalanki. nde jaltuɗa nde e dewgal? eyyi nden gonmi naalanki. holko yaltinma hen? no ɗum ko vie privé fam nak franchement. miiɗa toon woɗɗoyɗa. non ka puɗɗinoɗo yiitade hoore ma. min woni wiiɓe kam haalanɓe kam en nofru mbi rena koko fuɗɗino yiitade hoore mum acci. non wona ɗum sa ko Allah ñawani tan ko ɗon Allah fonduno dal pour min. tigi ko ɗum Allah fonduno. kono joni jaaden koye wadde musique ina muusi walla muusani? ina muusi trop par ce que nanat hen ko kala. mais gumba tiglo a fet a nanat hen ko kala sika dañani fit pour mbaɗa découragé ɗum weeɓat. mais min nak Allah hombo waɗi min haalullaji bonɗi ɓesdat kam. tahat kam ɓurɗumin dal faami. ñande kala nanmi am ko heɓe am kala ko boni ko ñamma ɓuratmi toppitade ko mbaɗatmi ko. par ce que min komi ɓiɗɗo Hawa Coumba Gawdy et tout te Hawa Coumba Gawdy kala mba anda ɗum a nanani ɗum ne kala mba yiyani ɗum ne nani ɗum. donc couleur wona to senga mum. minne ko ɗum galtumi ha haalullaji bonɗi mbawa kam haalullaji dal ɗi ɓeyde ɗi ɓesdat kam. tigi joni jaɓanten ko wonde naalanki gona suko debbo e nder Pulaar mbalo no weeɓi? no weeɓani par ce que kala no mbaɗɗa ɓe mbaɗa kiltike. des fois mi ɓornoto tuuba mbiya pourquoi hambo ɓorno tuuba hambo woni pulla. ɓe mbi toppugo e ɗum ɗo e tuubaji yaadaji? par ce que nak artisagal lamdi ɗum a wawa ƴeenge dow podium haɗa yima mbaɗa wudere. ɗum wawa won c'est impossible pour min a faami. a wawa kala haɗa yaha concert rek kaddaɗa wudere podium wonko ɗum yaadi. ɗum yaadani e wudere ɗum yimɓeɓe poti wat comprendre. wona añde ko gonmi ko kala kucciɗam hamba andi min komi pulla pire et dire. mais nak ko ɗum lamdi ko il faut komi totta ɗum par ce que ɗum tahatumi rena min nani ka kewɗo fansaji caggal leydi diaspora o foof ko rena hol sirlu mum? no ɗum ko Allah waɗi ɗum am wax dëgg yalla par ce que ko Europe naɓɓe koɓe noddotomi ko hina heewi et tout minen ko an min jiiɗi min kettatoma gaay hina heewi dal min wax dëgg yalla mi wawa ɗumen yoɓ. koɓe jiɗɓema tan saabu Allah? koɓe jiɗɓe kam tan saabu Allah mi wawa ɗumen yoɓ dal. kono mi nani kadi goɗɗum e kolce bamɗi wiya ministre uji ɗi e député ji ɗi fof ko rena nda rena aɗa rena. non ko Allah waɗi ɗum yettat hen Allah ko moƴƴi par ce que ɗum weeɓani aussi. est ce que ala ko soomi nder? non mais joni an caɗele dañɗa ɗe mbaɗa hollittaɓe ɗum? non haɗa andi komi pulla aussi komi naalanke kono haɗani komi dima wona kala ko cohlumi jammi tan neɗɗo tan mi wiya ɗum noon par ce que itan miɗ ɗum waɗatno sax des fois mi weeɗete numéro ma ganduɗa hoore ma. min nani a yimi Samba Ndiobi en ka a yimi woɓɓe e joni jawten nde rena no foti singilaji mbaɗɗa? singilaji am wax dëgg yalla hiɗi keewi torop. holeni ɓurɗa teskade? ɓurmi teksade ko rewɓe ponke koye mon. eyyi rewɓe ponke koye mon joni meman min rewɓe ponke rewɓe ponke koye mon worɓe ɓe jiiɗatani so ɓe gandimo ɓe mbanma pijirguel ɓe joñuma ɓe gumnuma ko ɓe gumani mbatte kakkilaji koye mon sabo debbo ala kawona hoore mum sa hoybi hoore si fijirde ari ɓe namma si janggal ari ɓe mbirtoma. est ce que joni wona on tan joguiɗa konona no waɗi morceau mo ganduɗa ko morceau e nder morceau ji min ji clip ma yalti en jetti grand frère Boubacar Diallo DJ Boubs en calminimo en jarnimo ko gara men moƴƴo en calminimo hanirta ni ceerno Aliou Ka aran min ɗon holko woni ɗon? min nani a yaltinani ɗum clip baɗɗo fayidu kay Boubacar Diallo. eyyi Aliou Ka ko neɗɗo moƴƴo mi yi hombo jagguirana yimɓeɓe aussi hombo maha jumaji e jamaji aussi nokku mum ombo hoɗi o liggima toon ko woodi solo fataki ɗum nowrumi ɗum te ko neɗɗo koybuɗo tamit ko neɗɗo moƴƴo par ce que ñande o invitimi galle mum mi ar
wi mi rena mi yinma te Allah taki taki min ne jaggu mi ƴettu no mbattumi ɗum e gurdamam par ce que ko neɗɗo ko yiɓudal neɗɗo moƴƴo est ce que wona ko yetta ka jettoɗa ko ha ko non wona ɗum sax won neɗɗo moƴƴo tan ɗum ɗon joni miman mine morso Aliou Kaw mbiɗa Aliou Mbaye Aliou rena Aliou Mbaye Aliou yagga Samba Koddo Sammar gorko mbatelleere wuro Mamad Sarr resonde Louga condi ma soodi otoji kandanan condi ma soodi abiyoŋaji kandanan condi ma itti yimɓe Sénégal nabidu men Canada min de mi jebbalimay mi jebbalimay ko an woni ceernajam an woni ceernajam nimsala andudema Aliou hay mbanduma nimsata Aliou hono ma weɓani layile hono ma weɓani est ce que jokku ko noon ɗum noon ko on woni Aliou Mbaye Aliou tokoro mamum Aliou Mbaye Aliou yagga Samba Koddo Sanna ɗon ko nene makko wima noon kono kadi no mbiyen nene sokhna Mariam Dia walla mbiyen Aliou Aliou Mbaye Aliou walla mbiyen Aliou Sampili Amadou Dioum walla mbiyen Mbarik Hammo Delde Ka ko on jimɗa Aliou Mbaye Aliou yagga Samba Koddo Sanna kono en calmini wondiɓe Aliou kala tuggude Saydou Sow Adama e ɓen ɓe ganduɗa ko sawdiɓe ɗum kala ena gonde Aliou Mbaye Aliou ko noon joni joni jaɓanten ko beela yaltini album non mi suwa holko saabi ɗum singilaji ɗi ne kewi tan kono album ngaji garani miɗa hen aɗane projet o oɗo saaha yalti ko clip o beela won clip aji goɗɗi mbannoɗa non o clip goto puɗɗiɗa yaltinde to banggue téléji e radio ji ni holɗo beela a meeɗi yahde télé mi yeehi télé holon télé Sen TV tigi on tan janɗa ko on tan cuumi hande watti ɗiɗi so ɗum yawti beela aɗa jogui jokkodiral hakkude ma e nalankoɓe mawɓe ɓe miɗa won hen ɓe jokkodiratmi waɓena comme hande mbiyen Baba Mal Youssou Ndour Oumar Pène walla ko mbaɗon Abou Djouba tawto banggue fulɓe Abou Djouba walla Baba Mal Abou Djouba miɗa mo jokkodira e tout Abdou Guité Seck miɗa mo jokkodira tigi birin fayen fo en e holon nalankoɓe kewɓe dal miɗa mo en jokkodira hande to banggue nokkuji ɗi musique aji ɗi jaltinto woni studio ji ɗi beela aɗa jogdi mabɓe jokkodiral woni relation hakkude ma e studio ji ɗi non studio ɗi mi arat ɗon mi yoɓa haalisam mi yaltina ko cohlumi ko ɗum tan keɓdumi e mumen hande oɗo saaha so tawi en jii morceau Samba Ndiobène mi haali ɗum nane wiya a dañi hen a fiyama hen haalis kewɗo kono haalis o ala ɗalaɗo rewna gam naftuma beela holko mbawɗa min artande on fannu eyyi wax degg yallah o weeɗi kam o waɗani kam ko foti ko waɗan wax degg yallah eyyi l' essentiel mi yimimo aussi o waɗani kam machallah hande oɗo saaha hol wasiya mo mbaseytoɗa ɓen ɓe ganduɗa ko yiɗɓe wadde musique tawa ko rewɓe tawa jinnaɓe mumen jaadani e yo mbaɗ musique eyyi min dal somi wawino kala ko neɗɗo yiɗi ko woni ko joie mum moppe ɗum hen l' essentiel ko gumde hoore ma woni foof sika gumi hoore ma kala bolol ngol ƴettuɗa ma Allah jaggiranma hen sa gumani hoore ma kam noon an kam ndiko ko mbawɗa waɗ te ko ndiko ko ɓoyata aussi eyyi kala dal mo ganduɗa hoore ma haɗa yiɗi waɗ métier ma kala kombo wawi won tawi tan haba moƴƴi yoɓe mboppu ɗumen ɓe mbaɗa par ce que en tollima jamanu mo ganduɗa hoore ma joni komo change uɗa pulla andirano ko gaynaka pulla andirano ko cippal kono joni mi sikku hande o ko kala pulla hina waɗa a faami te ko ɗum tahat en waɗ avancé mais si en ƴetti meccal gotal mbi en gaynaka tan walla cippal tan en jalti on jamanu joni neɗɗo kala no mbawɗa waɗ liggoɗa han daña halis pour jangga jam mbawa teddin ɓesgu ma eto ɗum par ce que en tollima jamanu mo ganduɗa hoore ma hamba muusi sa ala hayso ɓiɗɗo yumma kewni tintintama kono donc kala neɗɗo wawi waɗ ha daña yo eta pour jangga jam wawa teddin ɓesgu mum par ce que kala ko dañɗa jangga jam ko ɓesgu ma mbasa tampinde ɓesgu ma dal
fami ko tarewo belam ɓerde ma tan so yawti Sambo nje garten koye chef de l'état mawɗo leydi Sénégal a yaltanandi ɗum morso memani min hen woni hombo Macky Sall Sall ngari lamtoro jarama linga def département bu Linguère gis nañ ko waa dolli nee nañ Macky jarama dolli naaɓe mbi ko Macky jarama te nga fekk ñuy jooy fu ñu duggal suñu juri barbar nga fa fekkoon yaa ko fa jëlee 40 kilomètres carrés yaa ko miire machallah joni namdal ngal ko ina hewta noppi holko taki nalankoɓe fulɓe ɓe cuɓoto ɗemɗe goɗɗe ɗe gam yimde ɗum beela ko yidde yeede nde walla ko wonko jorto jogaɗo toon comme ɗemgal hoddeɓe men jolfe ɗe musique ɗum ala frontiére musique kappoɗɗo yima pulaar jima cear surtout ma ko mbimi ko rek musique ɗum ala frontiére te min nina fulɓe ɓe jirim noon seɓɓe jirimi aussi ina daynum fansaji fulɓe noon daynum fansaji seɓɓe kono ko ma ɓuura heptine pour ɓuura heptinede waɗatma jiggade ɗemɗe gonne ɗe woni wolof o walla français o ko pour ɓuura heptinede eyyi wolof o homba hen wolof o homba hen aussi te sa ƴewtidima kamɓe ɓuuri hewdole kamɓe ɓuuri hewdole o ɓen ɓuuri fansudema non wona ɓen ɓuuri fansudemi mais quand même ɓuuri softan affaire art musique tawi ko sengo musique sengo musique waɗma yimde ɗum ko kamɓe ɓuuri softande ɗum jiiɗa eyyi manam ko mbawmami ko wi an haɗa ɗum foti manam ko jinmami ko haalan haɗa ɗum foti faamu hay somi haalananima ɗum par ce que sa ari hande TikTok kamen ɓuuri toon heew sa ari YouTube kamen ɓuuri toon heew heɓe mbawi jooɗo toute la journée taw ko hen tan ɓe goni mais ina waɗi fulɓe ɓe gandanɗa hoorema et tout ɓe ngala hande jot on pour jooɗode tan ɓe kippo téléphone aji mumen e mbaɗa suivre wonko ko ɓe ngala on jot tigi kono kadi wonko min ɓuuri hen teskade rena e banggue TikTok ko Facebook rena ko neɗɗo mo ganduɗa ina ɓuuri hen teskede ɓe hen mbiya sa yi rena e banggue TikTok o wonata jooɗo kono sa yi ɗum nini ko jontaɗo holko waɗi ɗum hol secret mum ɗum hewɓe kalnata kam ɗum ɓe mbiyata kam des fois an ko taki vidéo ji ɗi si neɗɗo yima hen haɗa yonta mais si neɗɗo huccitema nden ɓuurata yonte minna koko mbiyanmami ko rek ko mbiɗɗa hawa par ce que des fois mbiyata ɗum an yayma faɗɗuma faami des fois neɗɗo yiyata kam yomi haɗa yonta ɓe mbiya ɗum o sika yina yaay mum ganda yontaka faami donc ko mbiyata ko rek doomu gaynde rek lay doon joni natti woɗɗude hojomaji men hol morceau mo cuɓotoɗa tan morceau mo ganduɗa oɗo on saɗa yima ɗum wonko tinata jimanamin ɗum rewɓe ponke koye mon rewɓe ponke koye mon yawti min ko on tan ma heɗotomi mi santira wonko par ce que neɗɗo kala ɗa wadde a wuuri ɗum wadde somin jiiɗi andude wadde ka guurɗo dal bon caɗele ɗe ganduɗa aɗa tampi hen ha saabi morceau o non mi wurani won caɗele bon mais wonko jiyatmi hina wuuri o aduna joni pour min debbo kala ɗo mbawɗa won fonko hoorema d' abord koko mbimi ko worɓe ɓe jiɗatani soɓe gandi mbanma pijirguel worɓe ɓe natti yidde mi anda ɓerɗe mumen ɓe ko béton woni hen onon est ce que oɗon jiiɗa onon est ce que oɗon jiiɗa minen min mbawa yid par ce que onon poti yid on jiɗatani min so onon kala jiɗɗon min wonko cukalɗoni amen so on gari mbaddona amen hedde yimɓe temedere oɗon amen gumno komin gumani ala miɗon jiiɗi ko an woni ɗo tawa noon won woɓɓe bokkiɓe lees anani min komi gorko woto wi minen min jiɗat moon jamfoɗon min jiɗat moon saabu Allah son ji joguiɗo haalis nde woni mum onon dal mi añi ɗum ambrese kam mi wurani ɗum ni hen sah min miɗo wuuri e musique kam par ce que ndigui hen ma jiimi ma gandanɗa hoorema o miɗ ɗum hooli miɗa mo wawi wuurdu mi yaani ɗum ɗo Sénégal tigui hande beele emin mbawi andude hol joguiɗo diɗɗal rena groupe rena ko so rena yiɗama hande nawede waalo walla yiɗa nawede Tivaouane walla ko way noon mbiɗa heewi groupe aji kam wax dëgg yalla non gardiɗo diɗɗal ma manager rena ko holon manager am walla gardiɗo groupe on tan on woni gardiɗo wona fans club de manager ma namnimi
non min instant o kam mi ala ménageur. hande so neɗɗo yiɗinomo nawde pour mbaɗna ɗum hirde woni concert holmo heɓata holmbo heɓata miɗo jogui goɗɗo mo mbawɗa heɓ mo gandanɗa hoorema wona ménageur am mais kamne ko artiste mawɗo ko ar he woni dal ko neɗɗo jiɗɗomi ko neɗɗo battuɗam hakkille aussi neɗɗo ko jaɓɗomi sawtan dal jaɓɗo sawtu pour min no miɗɗum woodi ɗum noon en gardi hen ha ɗo émission o gasi calminaɓe jiɗɗa salminde e konngol ma battinigol e émission holmbo woni an a yimat émission o walla ko hono min miɗo salmina fansaji am foof mi accani hen hay goto par ce que kamin mbaɗimi doolel aussi kala to keɓoymi hannde ko onon takimi toon keɓoy par ce que kala ɗo jooɗiɗon jooɗoron kam on keɓat son uji jam oɗon mbaɗa sindap oɗon kam gavaya miɗo waɗa estati faami mi envoyé des fois ha téléphone am o heewa des fois ɓe mbiyat rena min noddi ɗum min keɓani walla min mbaɗi ɗum vocal lirani cuklumi ko mbaɗon comprendre onon goni e nder ɓerdam he chaque jour miɗa mon wattori mi ala jobdi mon te mi fiɓi ende wonde nalanke ha mi dawa mi maaya mi nani hen ko kala noon kam kono mi fiɓi enne wonde nalanke dagui mon par ce que ñande natan mi musique wonko mamam haalanno kam ɗum taki mbimi ñande natmeyi musique mamam wimi rena hota ɓesdan hoorema nonuji haalullaji bonɗi puɗɗi arde ɓecenge am naco me cengiɗay comcini kono mi yeccaki wondo musique ko yiddam wondo musique wurnotomi jaɓane kam ko Allah waɗi koye am aboju bawino peccama gila dow jayngol ngol Allah huɓɓingol say ñifata worsek o mba Allah waɗe neɗɗo kibito wodani jaɓane kam ko Allah waɗi koyam ɗum noon a waynimo mais a yimani émission holmo woni an noon non min woni rena holmo woni an émission o il faut que jima émission o quand même yaafomi ha gongol ɗum noon yaafomi ha gongol walla ma wattu inchallah ɗum noon tonggode 113 arti ha ɗo tawana jaɓɓi suko ɗo batti duuɓi mawɗo ɗo batti hakkille woni rena ka kono kadi en beltima hano hanirtu ni kala ko sohlono hen eɗen jogui jorto ɗum dañama hano hanirtu ni gasata noon taw en jettani kadi omo ganduɗa ko Hammat Ly Couture ko kanko ñotani en ngol ɗo ñotol kono kadi ni en jettat omo ganduɗa ko Isma Amadou Dia Diawo Dia Tisi Hammat Couture tonggode makko ko 77 521 67 82 77 521 67 82 bandiraɓe ma en jaaɓan konngol men mbayni ko hande e émission men holmbo woni an so tawi tati eggude ɗi weeɓani eggude ɗum yawata so tawi tati eggude ɗi yawata woni ka human binne ka mawna kiniɗo gandal ma yawata so tawi tati eggude ɗi yawata ka human binne ka mawna kiniɗo gandal ma yawata ka miskin ka miskin ka gamɗo dañal ma yawata ka nayejo ka ñawɗo cellal ma yawata so tawi tati eggude ɗi yawata ka human binne ka mawna kiniɗo gandal ma yawata ka human binne ka mawna kiniɗo gandal ma yawata kono kadi ka miskin ka miskin ka basɗo dañal ma ka miskin ka mawna kiniɗo dañal ma yawata ka nayejo ka ñawɗo cellal ma yawata tonggode 113 ko ɗo waynori konngol mbaynigo ko almudo bewɗo rokkune en ɗum to caggal to ko Signe Mansour
e abouba e ibrahim comban jokkon e yebde télé mon ha saaha goɗɗo hawrudeɓe leydi gueno allah jaramon jarama